Demba Soñan so mi limi non mi juuma de heddiɓe fof no gandi conseil so kalam mairuji kalama noddi fofo hono ko noon kadi nabaji siwol hande journée o so wiyama soni gara waɗama invité minen Sarakuleɓe amin belto halpulaare min belto par ce que Alassane Doɓale ko haali ɗo ko minen poɗɗi kala men nabbaji e ndumaji e diwan o fof ko jokkere woni ɗo ajiya ndurmajin ko ɗo daroyde sonin kencuda donc bokko jeen kon payere nabbajin kon payere iwo sonin kam pimpo waran paɗe cuuda baɗnere o sewo merci. jamñalle moon ko adinde Aissata Tall Sall ene jooɗoyo eɗen bismoɗo kadi koɗo men goɗɗo hono Amadou Tamba Diop e teddugal mabɓe noon de prestation ji mabɓe kala ɓe jarama on jarama la communauté également soningue mo Boki Diawe de par là également eɗen mbaɗa remercier le maire Halilou Wague garnoɗo ɗo kañum e pengal mangal bisimilla molo on jarama soninkoɓe Fouta soninkoɓe Sénégal no bodiri kala on jarama bisimilla mon joni o eɗen nodda Dieynaba Kenema saɗa heeɓi bisimilla ma salminde juurade e ñakade duwaw so tawi a yitte wonko maayi mo yettani sababu noon wawata yettude Allah ɗum ɗo noon sa yi ɗum heɓama ko sababu dental ndulmaji dembe mboɗo ñaago duwaw yo Allahu junnu gurdam dental ndulma ko hunde wonde fayide e banggue pinal amin ñaagoma nde jokkata golle joni so ɗum ɓe ni en noddat koɗo meɗen bandi meɗen Aissata Tall Sall l'honorable député et maire de Podor amin mbiyamo bisimilla makko e diwan he fof amin ñaagoma nde garata calmodira e bandiraɓe ɓe ko bande en tawɗa ko ɓesgu ma tawɗa ko kemokkele seeɗe jafoɗon pakoɓe jam ñalle mon koreji ɗummaji demɓe jam ñalle mon région de Matam jam ñalle mon wokki Fouta hoore Fouta wulle Fouta jam ñalle mon seyaɓi so jam ñalle mon gasi ñamde mo yo jam ire o mine sofa Allah ɓeɗe welti oɗo takusan ɗummaji ɓeɗe welti oɗo takusan ɓeɗe welti kadi ɓiɓɓe ɗummaji demɓe sabu on oɗo ñalawma weelani wadde galɗo teddugal galɗo fuutankagal wiide ko pinal findinde yimɓe e koñ mumen findinde yimɓe e hanki mumen findinde yimɓe e hanki mumen fewjande janggo mumen ɗum ko hakkille mawɗo yo Allah o hakkille ɓooye e nder ɗummaji ren so ɗum meni kala mo yettani sababu wawa yettude Allah eɗen jetta sababu o noon sababu o ko sababu mawɗo eɗen mbawi wiide ko sababu eɗenɗam eɗen mbawi wiide ko sababu cehlagal eɗen mbawi wiide ko sababu guilli ɗulummaji mawɗi ɗulummaji mbawi yetti mbawi teddidi mbawi bismade Allah jarama ɓiɓɓe ɗulummaji demɓe jarama kono noon tawde mbi ko Aissata Tall debbo mo Podor so mari ɗo e ɗulummaji demɓe alay sago ma salmini tan gorko le président
ko ɗum noon Allah jarama Debel Sall mi andirema ɓooyani waɗi mbiɗi ɓooyani duuɓi waɗi mbiɗi ɓooyi ngal o teddugal heeɗi e nder gandal men yo ɗum ɓooyi Baba Dem Allah jarama oɗon kon ɗaniyankoɓe ko ɗon jejjitani ɗaɗi mon kala neɗɗo ala ɗaɗol o hay ndiyam nani ɗum aɗa ɗum futti ɗum oɗon noon oɗon toon ɗum gonɗon ane Baba Dem ko ɗon jejjitani mi salmini kadi miñam Moustapha Dem on ganduɗa o yirrude teddugal te anda o takusan mo muccite ena mum mi wi ɗum Allah jarama mbiɗa so tan mumɓutanema de sabu komi ɓi Fuutanke kala waɗa ɗum teddugal haska sara goto min wonti jiyadema ko andi an Moustapha noon doktoɗami ga teddugal a miijani ko oɗo tokosan e ndulmaji ma on Allah jarama kono noon je dois saluer monsieur le maire mon frère et mon ami Abdoulaye Salih Sall dont le premier adjoint est ici présent Abdoulaye Salih Sall no men gandirne o miijani ko mawɗo maire walla min momi won maire min gandiri saabu haqqi endam e haqqi Fuutankagal hande o nimisani mo nimisitani mbeɗa salmini on mon fils Alassane Dia o ganduɗa guilay université UGB ko ɓiyam kominen gondi kominen dendi anduɗumaji ɗon kewi yottaɓe ɗum oɗon kewi yottaɓe mi wino nani mawɓe mon teɓɓeɗe salmini mawɓe guilay joom wuuro hay elman jama hay notable hay conseiller mi wino nani ndulummaji mawɓe mon ko helli faaɓe rewɓe mon ko yottaɓe sukaɓe mon ko jama rewɓe Allah jarama ndulummaji jarama tarkila kunduman jabadal warayi tarkila kunduman jabadal warayi tarkila kunduman jabadal warayi tarkila kunduman ayo tawai Go